e caggal yetude Allah e julde nelaɗo makko mo jame kisi ñibde tabidde ngoni mum alaɗo yano artiɗo wonno hande kadi ɗen tawe ɗo e nder Madina Gounass tawi ko ɗo e legal Sifaw e galle Ceerno Mouhamadou Siraji Anne eɗen tawe ɗo e Madina Gounass tawi ko gotal e duɗe duɗal ngal en tawe ɗo e galle Ceerno Mouhamadou Siraji Anne tawi ne jangguina duɗal ngal Ceerno Saydou Talla e ko adi foof ma en gueta yewtidde makko e daawe ɗiɗi daawal gandal ngal ko duɗal ngal e hoore muɗum ko famɗi foof yimɓe ganda duɗal ngal holɗo ngal woni kadi holno duɗal ngal wuurdi ɗum ko hen banggue e kono umminde ko umminen ko tigui tigui ko yewtere meɗen wiyetende andinore korka nde tawno neɗɗo so tawi aɗa golla hunde ene moƴƴi taw aɗa andi ɗum e kala hunde kadi andu ɗum ɓuuri majjude ɗum sikki ala noon Ceerno Saydou mamin dokke konngol mbawa salminde yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirla TV. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslima ala sayidina wa maulana Muhammad ibn abdillahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Caggal yettude Allah e julde e nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e sembinorade Allah e barkinorade nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e yewtere meɗen nde jogorɗen ɗo yewtude taw kadi eɗen darti hen ballal Allah ko wiide on ɗon salatu mo mbiɗen yo won e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo won e ceerno meɗen Cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu woni e dendagal khalifaɓe makko e dendagal leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Allah yaafo mayɓe meɗen e mayɓe julɓe kala jinnaɓe meɗen wurɓe ɓe o heddaɓe ɗo ko juuti o rokkaɓe timmode moƴƴere mayɓe ɓe o yurmoɓe o yaafoɓe. Ceerno Babou Galle e ngol ɗo maɗa janngingol annene ngol garɗa jannginde ɓeɗe wima hen bisimilla nde tawno hay ɗum ɗo kadi koye janggue jeeya inchallahu rabbi bisimilla. e tigui a jarama hayso tawi ko meftande tan miɗen jiiɗi andude oɗo nokku momin tawma ko holton gandinamin duɗal ngal kadi hol jangoɓe ɗo e gurdam duɗal ngal hayso ko e sifa dabɓo. Duɗal ngal ɗo ko duɗal ceerno se mbi ceerno tan noon kam namdiraki ceerno ko holon ceerno meɗen Ceerno Ahmada Tidiani ceerno kono rewde inde makko nde ko ha kadi ɓeydo tengtinde guidgol meɗen e makko kono haysen kalani inde makko duɗal ceerno e keride kadi nde woni duɗal ceerno nde ɓayde duɗe wuuro ngo fof ko duɗe ceerno kadi duɗal ceerno meɗen kadi jinnaɗo meɗen khalifa meɗen mawɗo meɗen tedduɗo meɗen muyninɗo en taw entani en gila hanki ha hande kadi ha janggo goto kadi gandaɗo e zamanu muɗum nafɗo rendo muɗum ceerno meɗen Ceerno Mouhamadou Siraji Anne ko duɗal makko enen noon goni mawɓe almuɓe ɓe kalawɗo ko Cheikh Mouhamadou Saïd Talla kadi ko goto e mawɓe almuɓe makko enen noon jogui duɗal ngal kanko omo jangguina en defte ɗe enen eɗen jangguina almuɓe wonɓe lefte alqur'an o e yoga kadi e defte e fannuji duɗal ngal noon woni ɗo e nder leegal Chifaw ko enen goni e nder duɗal he eɗen ballodira e ɓiɓɓe julɓe ɓe. e duɗal ngal ko holnde hitande ngal fuɗɗi kadi duɗal ngal hol inde duɗal ngal. e duɗal ngal fuɗɗi ko 2007 on saaha emin goni nder wuuro to wiyete galle Almami nde min garti ɗo e wuuro he ko ɗon min gonno min goni ɗon duuɓi jonɗi ha 2015 min garti ɗo e oɗo galle taw Allah newnaniɓe galle o mahama duɗal ngal fewnama duɗal ngal noon inde maggal ko Darul Farahi ɗum kadi ko wadde tafa'ul ko duñi en e wiide duɗal ngal Darul Farahi janngama e nder siratu nabawi e nder tarihul islam wondema to aljanna damal nan toon e damule aljanna ngal wiyete ko Babul Farahi natirta ɗon tan ene ɓenna faade to aljanna ko yimɓe weltinannoɓe sukaɓe ga aduna ga ɓe ganduɗa ɓe nannanno sururu e nder ɓerɗe sukaɓe ɓerɗe julɓe joni noon ɓayde ko sukaɓe janguintani eɗen ballodira e mabɓe eɗen jiiɗi haysen mbawa kam etade fodde meɗen nannude weltare e ɓiɓɓe julɓe ɓe sukaɓe ɓe tawɗen ne waɗi munasibe ene waɗi kadi tafa'ul e innirde duɗal ngal Darul Farahi inde maggal ko Darul Farahi sen pirti ɗum e pular galle weltare hono no ngal ɗon damal wiira damal weltare ni ko beltinanno suka tan natirta ngal ɗon damal fewde aljanna mbiɗen duɗal ngal Darul Farahi. e banggue goɗɗo ko jangoɓe ɗo ɓe foof ko waali wuuro en walla ala hoɓɓe ina hen. e duɗal ngal pecce tari yimɓe nanɗo ko adi foof taw duɗal ngal kadi ko worɓe tan minen min janginta en janginani rewɓe amma pecce tati gonɗe ɗo ɗe ene e duɗal he waali wuuro en ɓe ganduɗa ɓe jangat so ɓe ɓaari ɓe koota galleji mabɓe ɓe ñaltoya kikiɗe kadi ɓe garta e ɓen waali wuuro en kadi ne waɗi woɗɗuɓe no feewi e ɓadiɓe seeɗa ɓadiɓe ɓe ne janga hay jamma o amma woɗɗuɓe no feewi ɓe so ɓe ɓaari kikiɗo hankkadi kamɓe ɓe kotori feccere ɗimmire nde ko ɓe ganduɗa kamɓe ko taniraɓe ceerno ɓenne no kewi ɗo e duɗal he ɓe ɓurani hewde e duɗal he fof kono noon sa ittiɓe kadi famɗon ko heddi e duɗal he mawɓe noon e sukaɓe
ɓen ɗon ne ɓe gonat ɗo biir o balɗe joyɗe. alarba o so min ɓaari min nanni ñalɗi ɓe jaha ɓe koota. aset o kadi walla aljuma jamma o ɓe garta nden feccere nan ɗo ɓen ko balɗe joyi tan gonata ɗo. eɓe ganduɗa ha hande ko ɓesgu ceerno saabu ko okkaɓe ceerno mbatta e juuɗe ceerno e ɓesgu ceerno meɗen ceerno Mouhamadou Siraji an ɓen kam ko ɗo e galle he tan goni ala dawami ñalɗi e ko wona ñalɗi foof ɗeɗo pecce tati goni ɗo e duɗal he. eyi tigi a jarama wonani min weltare no fewi kadi min mbiya Allah sellin doole junno gurdam ɗam moƴƴina battanɗe ha mbawon yettinde ko woni pandale moɗon ko. e so tawi ɗum yawti enen kala eɗen gandi hankkadi nam gonɗen ko e nder lewru korka. so tawi noon lewru korka haalama ene moƴƴi yimɓe ɓe ganda holko woni korka e holɗo korka farla e holmo korka farla e muɗum. ceerno laɓɓitina min ɗum beela bandiraɓe ɓeydo famde onon yeeɓiyankoɓe Fitirla TV. ko adi fof korka farla ko e hitande ɗimmire hijratul nabawi sallllahu alayhi wa sallam ko adi fof taw nden korka farla nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam immima Makka o ari Madinatul Munawwara o waɗi ɗon duuɓi 2 ko nden korka farla Allah wi ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. ɗum noon ko gila baba Adam on adino horde on ne horanno lewru fo balɗe 3 ha annabi Nuhu ha yettoyimo Allah wimo noon kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o heɓino horde korkaji 9 ndeysan o hoti e jomiko ɗum tawimo ɗon. wa amma jaati korka ka sa waɗi masdar o siyamu hay sinno yogay anduɓe won wiɓe siyamu jiida e sawmu. Allah wi ko ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu farlama e moɗon korka wadde siyamu e sawmu wona gotum woɓɓe noon mbi fof ko gotum. korka ko jogitade wasde ñamde walla wasde yarde gila fajri ha salahu e ko yadata e muɗum ma en gartu hen en cuwanadde on ɗon tafsil ko ɗum ɗo woni korka ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu on ɗon siyamu noon o farla ko e hitande ɗimmire e nder fergo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. korka ene wiye Ramadan mbaɗen ɗon tafaul seeɗa sa ƴeewi Ramadan woni korka woni Ramadan. on ɗon Ramadan ɗum kadi anduɓe hewɓe teski ɗum hay sinno hande e ɗum tiiɗi ene anda khamisu Ramadan al madi awwalu Ramadan al ati. sona noon ndeysan hande no luure ɗe mbay hewde ni kala korka ɓennuɗo ñalowma joyoɓijo e korka on wonata ñalowma gadano e korka arowo. joni sen ƴeewi masalan korka meɗen ɓennuɗo kala ñalowma kawrunoɗo e 5 ene anda on ñalowma foti wonde ñalowma gadano e korka hikka o. sona noon ma al asaf hande no luure ɗe mbay hewde ni kono kam so rewi lawol ko non foti wade. wa amma korka Allah farli ɗum e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam farli ɗum e julɗo fo o wi ko amanu kala gonɗinɗo so yimɓe noon so jinneji korka ene farla e mabɓe. woni korka ko wasde ñamde wasde yarde wasde wadde kala ko bonnata korka gila nde fajiri feeri ha nde nangue muri taw kadi omo nangiti ɗemgal makko e wasde haalde kadi ko bonnata korka. ɗum ɗo so ɗum rendi tan ɗum wiyete siyamu goɗɗum ala toon. wasde ñamde sen mbiyeɗen kala e arabe he wasata taw neɗɗo o famata kono kam e pulaar he joni ko wasde ñamde gila fajiri feeri ha nde nangue muri omo jogiti kala ko bonnata korka omo nangi ɗum ha tiiɗi bonnani korka ɗum ɗo wiyete siyamu goɗɗum ala ko nanta siyamu ko fof ko ɗum ɗo woni siyamu. wa amma noon on ɗon siyamu parlaɗo e meɗen omo jogii kadi ko wiyete wajibatuji omo jogii ko wiyete ruknuji jokli. ande hay kiiɗo caali sa ƴeewi ɗiɗo calɗi nangi caaliki so hen saldu wotoru yani tan ene jengtile caaliki fo yan ɗum woni jokli. ene jogii kadi ko wiyete wajibatuji ɗum ko farilla sa woppi ɗum tan korka ka boni. korka yasbutu sawmu shahri bistikmali ru'yatil hilali bimana so tawi yehi ha korka ka lewru tabiri lewru sha'ban wondema korka yiyama korka waɗɗima yimɓe. ceerno miɗen jiiɗi gartana min e holko woni holɗin goni farillaji korka. farillaji korka taw en garani jokli ko ɗi 4 so neɗɗo woppiɗi sa waɗi ɗi développe noon ɗi jaaha ha jeeɗiɗi so neɗɗo woppiɗi tan korka makko sellata. ene jogii jokli so tawi lewru ndu yonti Ramadan neɗɗo o hoora. saniyan ya raw neɗɗo o ko kellifaɗo mo hellifaka korka waɗɗake e makko.
salisan yataw ko julɗo mo wona julɗo korka waɗɗake e makko rabi'an yataw omo jogi haqqille mo haqqilani korka waɗɗake e makko ɗiɗo mbiyete arkan joni ko ma ɗiɗo ndenda so waɗi wona so waɗi korka ka selli so ɗiɗo manki so waɗi korka ka sellani jogi noon ko wiyete ruknu ɗum kadi way kono farilla ni kañum segoniri e mbawa accude ɗum ga farillo ɗin ko ɗi jeeɗiɗi ɗum ko anniyade woɓɓe noon mbiyata ko farilla kono wona farilla ko ruknu an mbeɗa wawno wiide farillaji ɗi ko jeeɗiɗi mi wima anniya ala ɗum to ko ruknu ɗum to ko ɗum ɗo woni farilla ruknuji ɗi mi anda farillaji ɗi awwalan o anniyo omo totta farilla korka anniya o noon ɗon ɗo fajiri yontani omo wawi anniyade omo hoora lewru korka so minuit so 1 heure so 2 heures ɗon kam ɗo fajiri yontani omo wawi anniyade ɗimmo ko waddi imsa kala ko bonnata korka o jogito ɗum ɗum noon ko bonnata korka ni heewi kala tan ko wiya ɗum koko bonnata korka o jogito ga muɗum tata ɓiijo o ko yataw omo laaɓi e ko wiyete ƴiƴam ko ɗum noon arani ko debbo ƴiƴam farilla naati ƴiƴam ɓesgu naati somo laaɓi hen onen kadi ɗum ɗo ko farilla e farillaji korka ndeke so laaɓani e ƴiƴam so horini korka ka sellata nayo ɓiijo o woppa noddude kala ko wiyete maniyu woppude noddude maniyu noon ene nanni sifaji kewɗi o wasa miijaji ko wonata sababu ha maniyu yalta e makko o wasa fijjude e debbo wadde sigirigo o wasa yebde fotoje ɗe pewani saka maniyu ne yalta e makko wa ala kullin o wasa wondude e joom suudu makko kala tan ko wonata sababu ha maniyu yalta ɗum o woppa ɗum o woni nayi ɓiijo joyi ɓiijo o wasde noddude tuure ɗum koye farillaji jeeya kala nde o waɗi sababu ha o tuuri yo andu o bonni farilla makko e korka ɗum koye farillaji korka jeeya wasde noddude tuure e wasde noddude ko wiyete masiyu ko masiyu jiida e maniyu ɗiɗo ɗiɗi noon ndenni goni farilla joyi ɓiijo wona goto fof ko farilla ala wasde noddude tuure e wasde noddude masiyu ɗiɗo ɗiɗi ndenni goni farilla joyi ɓiijo farilla jeego ɓiijo o wasde rendude e joom suudu muɗum neɗɗo e nder korka ɓayde kay koye naharu ramadan o fotani rendude e joom suudu makko ɗon noon ene siftina en ɗon mi yejjitani farilla jeeɗo ɓiijo mami artu hen ene siftina en gondirnoɗo ma wondu e joom suudu muɗum ñalawma korka te o wondir o wi ko gondo e joom suudu makko ñalawma korka ɗum anni anduɓe ɓe kala moɓe namdi wiya anda saabu ɓittiniɓe no fewi koye korka wona te kanko o wondiri ko gondo e joom suudu makko ñalawma korka nde ɓe namdi imamu alhambaliya alhanafiya o wi ɓene wawi wonde o wi gorko e debbo yo mbat feere ɓe ɗanno ɓe jaada nde wonde so tawi neɗɗo ɗannima omo dagnana tajje balni tajje nde ɓuuri yiɗede ni joni noon ɓay kamɓe fof ɗiɗi koɓe ɗanniɓe joni soɓe ɗannima omo wawi jottodirde e joom suudu makko o dañaniɓe makhraji woni o dañaniɓe solution o ɗannodi e gorko kanko debbo e gorko o wondi e joom suudu makko taw wona ene waɗe kaffara walla ene tartoye kono wona ɗum kalanɗen woni jeegom jeeɗaɓiijo e farillaji korka ko kanko neɗɗo o woppa yettinde kala ko hecciɗi e goddol makko walla fulkuru makko ɗo ɗum rewi foof noon nde wonde ene wawi rewde e yitere ene wawi rewde e nofuru ene wawi rewde e hinere ene wawi rewde e hunuko kala ko wonata sababu ha yetto fulkuru walla yetto goddol o rento yettinde ɗum goddol makko ɓayde ko hunde heccinde wa amma so tawi ko hunde yorde o waɗi feere ha yetti fulkuru walla yetti goddol anduɓe ene kaali hen so yaltini ɗum tan ñalawma o bonani ñayre walla bul o haaɓe garol masalan o moɗi ɗum o fooɗi yalti korka ka bonani kono so acci noon korka ka boni wa amma kam ko hecciɗi ko lerɓi en nebam en ndiyam en ko nandi hen kala nde ɗum yetti goddol walla yetti fulkuru korka ka boni wadde wasde yettinde kala ko lerɓi e goddol makko walla fulkuru makko ɗiɗo jeeɗiɗi goni farillaji ɗin e ɗiɗo ma fala budda o woppa ɗi wona so hoori korka makko selli fa chew ida takarrara won ɗiɗo jeeɗiɗi e tonngol eyyi anniyatu anniyade e jogirade kala ko taƴata korka e laabde e ƴiƴam farilla walla ƴiƴam fiilayru ko noonnene kadi eyyi e wasde noddude maniyu yo wasde noddude maniyu e wasde puudde noddude wasde noddude tuure yo e wasde noddude masiyu ɗiɗo goni joye ɓiijo jeego ɓiijo ko wasde rendede battuɗo jeeɗiɗi o ko wasde yettinde kala ko lerɓi e nder goddol makko ɗiɗo so woppiɗe tan so hoori korka makko selli so waɗi hen goto yo andu o woppi farilla korka ka sellata ɗiɗo jeeɗiɗi gonata farillaji korka
cikkumi bandiraɓe enen kala en pamdi enen rewdiɓe sen meɗen Fitirla TV kono neɗɗo foti siforade hakkude makko e rendo ngo wuuri ngo yimɓeɓe to banggue jokkere mesa saaha gorko. C'est très important ko namdiɗa ɗo koni himmi no feewi. Hewɓe ene koora ɓe dañi farilla o kono ɓe dañani baraji nde wonde dañde farilla e dañde baraji wona gotum. Neɗɗo o hoori kono o haɗi hoore makko tan ko ñamde e yarde ko heege nge tan o nangani hoore makko kono baraji ɗi o heɓani ɗi mutlaqan. Baraji ɗi no eɗi limtini woni kala ko wiyete ko gueɗe qalbuyankojo o woppa ɗum ha laaɓa. Woni gueɗe qalbuyankojo ko wasa darde ko fotani darde, o wasa miijade ko fotani miijade, o wasa ñohde, o wasa wadde e mboɗi kaagu, o wasde haalde haala jananka, wasde haalde ko toɗɗaki ɗum. Ɗiɗo fof o rendina ɗi, so rendini ɗiɗo o dañi korka o dañi baraji. Wa amma so rendinani omo hoori omo haala haala jananka, omo daara ko fotani darde. Ɗum noon so e téléphone so e mubasharatan omo waɗa mboɗi kaagu omo rendina haalaji jananɗi woni omo yaha ko toɗɗaki mo omo jooɗo ɗo fotani jooɗade hay so koye nder lewru korka yo andu o dañi farilla kono o dañani baraji. Allah wi en e nder alqur'ana man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Ndeke kanko ni koye nder lewru korka o foti fodde porfidde e wasde wadde ko bonnata korka ga e sowande hoore makko kadi wadde ko moƴƴinta korka ga caggal ko moƴƴinta korka ga e sowande hoore makko kadi wadde ko omo fawane e korka he. Sa firi aya o man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, so neɗɗo golli gotel o yoɓe 10 muɗum. ɓayde no o wi komo totta farilla korka o totti farilla o hoggayni o foti ko rentade wona kay mankinde farilla o ko rentade e wattude e dow farilla he goɗɗum ko wonata sababu ha o sowane farilla makko so yoɓama so waɗi joni ko temedere o waɗa hen hunde nde onon sababu o yoɓe ujunere, so waɗi ko 10 o fawra hen hunde kene wona sababu o yoɓe temedere, so waɗi ko ujunere o fawra hen hunde wonde nde ene wona sababu o yoɓe ujunnaje 10. Korɗo ko ni foti wade. Kala korɗo mo jiiɗa ene yaha e nder korka he omo daara ko fotani darde ɗum ko qa'ida omo haala ko fotani haalde omo waɗa ko wiyete mboɗi kaagu haalde haala jananka omo yaha ko toɗɗaki mo omo ñoha omo fena haqiqa andu korka makka o jaɓanaka ka ɗum ko qa'ida. Jaɓanaɗo korka ɗin ɗon o wawa wadde so waɗiɗi tan yanani o ɗum mo jiiɗa o Allah jaɓanani mo korka makko ga. e tigi a jarama ceerno min beltima no feewi e banggue goɗɗo kadi ha hande koye nder lewru korka ndu holko Allah fodani ɓe ganduɗa ko ɓeɗo jaɓɓe horde nduɗo lewru korka mbaɗiri ɗum no yamiriri e no o wiiri ha timmini lewru ndu. Machallah ko haala hen e podoje ne heewi ne siftina kam tan oɗo qissa mo jogormi ɗo haalande qissa o noon o fawi koye podoje he ha ganda fodore ko Allah fodani horɓe lewru korka moƴƴini lewru korka. Allah ne jogui malika makko, malika o tagi mo ko tahta sidratil muntaha ɗo wiyete sidratil muntaha dendagal tagoje gimoroɗe less leydi mbawa ɓennude ɗon, so ɓenni ɗon tan koɓe sumoɓe ton ko Allah tan andi ton. Dendagal ko Allah tagi e tagoje gimoroɗe dow mbawa ɓennude ɗon ko Allah tan andi ɗon holno wayi e holno sifori. Omo tagi ɗon noon malika makko kulɓiniɗo kawniɗo mawɗo tagu. Malika o kayis Allah e mawnugol makko ko Allah tagi e makko omo jogui ko e ujunere hoore hen fof ene waɗi jeesa ujunere, yeeso hen fof ene waɗi kunule ujunere, hunuko hen fof ene waɗi ɗemɗe ujunere. Daw ko mettata harnude ɗemgal hen fof kala ɗemgal ene waɗi jubbi ujunere, jubbol hen fof ene waɗi ñaaƴe bi'ereɗe lu'lu'u kanŋe lu'lu'u fodde ñaaƴe muɗum ujunere. ñayre hen fof Allah ene tagi hen maaje ujunere. Maaji ɗe noon wona maaji ndiyam ko maaji annoraji Allah. So wiyama maayo tan noon ko hunde ganduɗa ɓuuri yajji cangol. Kala hen maayo kadi Allah ene tagi hen kadi liɗɗi, maayo hen fof ne waɗi liɗɗi, liɗɗi ɗi kadi ɗi taga koye annora Allah wona liɗɗi ɗiɗo baɗɗi ɓalli. On ɗon malika nun juurendi makko ko fodde daaba ɓurɗo yawde mo ene doga e aduna Allah he fodde kene yahana duuɓi ujunere woni juurendi on ɗon malika. ɗin ɗon liɗɗi noon gonɗi e nde ɗo tagore Allah wande ni ha yetti ɗeɗo maaje liɗɗi ɗi lingu hen fof ene yahane fodde kene wona kiloji 100. ɗiɗo fo liɗɗi cifori ni ene winda e keecele majje la ilaha illallah muhammadur rasulullah.
kanko oɗo malaika Allah tagimo ko adi Allah ne taga baba Adamu duuɓi ujunnaji 2 kanko malaika o so ŋaabti hunuko makko e subhinande Allah hakke ko heewi annora e ko hulɓini e ko Allah no ta Allah tagirimo arshi Allah o ene dilla sababude hayba makko e sababude kadi belemma sawtu makko nde annabi sallallahu alayhi wa sallam royra ɓe mbi annabi wirtimomo salminimo kono o nanani annabi hakke ko sohliri e subhinande Allah fof noon ko e adilla ko Allah fodani yimɓe e nder lewru korka gonɗen haalde nde Jibril wimo kanko malaika o annabi sallallahu alayhi wa sallam ne salminma holko haɗimo nande sababude sohlirde wondema omo subhinan Allah o jippini bibje makko ɗe o wertide kam ha o jipiri ha o heewi asamawuji ɗi e leyɗele ɗe fof ha o jipiri o ɓuuci tiinde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mi weltinirma an e leñol magol Allah yaafima on sababu nde nduɗo lewru korka nduɗo lewru korka won ndu ganduɗa ceerno babgal so tawi ndu naati tan dendagal damule jeygol guddama sona jiɗɗo natoyde jeygol dendagal damule aljanna gudirama rewɓe huruna en jamma e ñalawma eɓe gama eɓe belti eɓe beltani tagore Allah nde ɗum koye barke nduɗo lewru joni noon on ɗon malaika nun ko ni o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mbi annabi sallallahu alayhi wa sallam nde daarimo no moƴƴi namdimomo yi bakane 2 ne goni yeeso makko ɗo bakane mawɗe wakande hen fof ne waɗi fodde kannaruji ujunere fof noon goye malaika he gonɗen e jokkude wadde adilla e lewru korka ndu kala wakande e ɗen bakane 2 ɗe o jogi ne waɗi fodde kannaruji ujunere kannuraji noon ko annoraji Allah wona kannuraji ɗiɗo ɗi ganduɗen o namdimo o wimo ɗeɗo bakane holmuji majji holko woni e majji o wimo ɗeɗo bakane ko horɓe e leñol ma he ne moƴƴini korka muɗumen taw bonnani korka moƴƴireji mabɓe woni ko waɗa ɗo lewru korka ndu e ndu wayi e lebbi keddiɗi ɗi sa limi lebbi ɗi fof ko ɗi 12 lewru ndu sa itti ndu heddoro ko lebbi 11 e ndu wayi e nder lebbi he to Allah to no ɓiɓɓe no annabi Yusuf wayi e nder ɓiɓɓe Yaqubu ni jogui ɓiɓɓe 12 kamɓe fof so ɓe ndendi Yusuf ɓuuri yiɗede e mabɓe to bammen Yaqubu lebbi ɗi fof ko ɗi 12 sa rindini kanƴi fof lewru korka ɓuuri yiɗede e lebbi keddiɗi ɗi sababu nde annabi Yusuf goto Allah yaafima dendagal ɓesgu Yaqubu sababu nde nduɗo lewru woturu Allah yaafima julɓe ɓe fof e lebbi keddiɗi ɗi fof komi jiiɗi fof yoɓe mbatta sababu nde lewru nduɗon lewru korka yonidu ɓural ton ceero babgal eɗen gandi kam kala hunde qur'ana ɓuuri noon jippinede e nder lewru korka shahru ramadan alladi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi al aya yoni lewru korka ɓural Allah jippinde oɗo alqur'ana e nder lewru korka ɗum koye nder lewru korka jippina sa ƴefti lewru korka ramadan ene jeeya e ɓuure muɗum sa ƴefti ara o ko harfuji 5 gonɗon sa ƴefti ara o o seeka koye ridwanullahi yurmede Allah sa ƴefti mimo ko maghfiratullahi wonɗon lil asina kala wofoɓe Allah yo ngar Allah ne yaafoɓe sa ƴefti darido dado o ko damanullahi li ta'ifina kala yahoɓe makka ene bango suudu kaaba ndu Allah waɗaniɓe damanu sa ƴefti alif o ko ulfatullahi Allah ene waɗana gowka omo welno ɓen arɓe ene bakkili e makko sa ƴefti nun o ko nawalullahi Allah ene rokka kala jiɗɗo rokkede ɗum koye nder lewru korka ɗum koye nduɗo lewru tan heɓoto waɗi lewru korka neɗɗo biyeteɗo ko kaldowo ɗemgal famɗiri haalde ɓuuri lewru korka e tigi ceerno min beltima machallah kadi ɗen jorti yeɓiyankoɓe ko noon mbayi weltade e caggal ɗum ceerno ko adi foof so lewru korka yiyama ne heewi jiiya yimɓeɓe ene mbaɗa naafila gartanamin seeɗa holno neɗɗo waɗata to banggue naafila holno neɗɗo nafilirta e naafila kañum ko sunna kono ko sunna tengtuɗo hani ɗeeɓi wonde farilla wona farilla noon neɗɗo no wawi horde lewru korka taw o waɗani naafila kono noon ko lewru tehmundu wonata hordemo o wadda hen naafila o ɓeyda baraji makko ko hunde himmundu no fewi naafila noon ne naafile darɗe 36 ene naafile darɗe nogas e nayyi darɗe 17 12 darɗe 6 ɓuuri hen famɗude kam ko darɗe 6 woto manque ɗon wonande mo yiɗa ustude baraji muɗum ha ɓurti ko faynata lewru ndu saabu hay neɗɗo so jamni ɗo hunde o yiɗi ko yo fay ko faynata lewru ndu ko neɗɗo o wadda hen naafila kala ñalawma so hoori o wadda hen naafila janngoni kadi omo anni horde o wadda hen naafila
wa amma nafila oɗo noon mbaɗireɗo ɗum ko gila e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no waɗirte ni noon ɗum fuɗɗi koye zamanu Seydina Omar kanko fuɗɗani en wadde nafila e jamaji ɗi pour kala yimɓe ɓe ganduɗa ko loɓɓe ɓe jogorano naflude ɓe nodde ɓe ngara e jamaji he ɓe nafla kono kathirum minan nasi kadi eɓe ngara e nafila he ndeysan ma al asaf taw fonno wonande ɓe hen ko baraji kono wontani ɓe hen ko bakkaɗo nafila o fonno dañde hen ko baraji kono nafila wontantamo ko bakkaɗo woni holɗum neɗɗo o ara gila o immi galle maɓɓe haw yetto ɗo naflata ɗo ko wiyete keridi korka ko o jogiraki ɗum o ara kadi sinno ni jonde o arde tan o juul basi ala o usira ɗum bakkaɗo mo waɗi e lawol he kono kadi o ara o yetto o wasa naflude o jooɗo ha heddo seeɗa o nafla so fayi hodde kadi o momta baraji ɗi o daññoɗi kathiru minan nas ko ni gurdi kala daraniɗo korka ihtisaban omo dartiri daranade nafilaji korka ɗi dartude hen weluyi Allah e hasbi e kasbangal Allah on ɗon ala kono jobdi makko so wona dukhulul janna ko nadde aljanna tan heedi mo e nadde aljanna tan ko suwa mayde so mayi tan ko aljanna o fayi ɗum kadi koye nafila korka tan heɓoto tigi a jarama hade meɗen uddude yewtere nde eɗen cohli hayso ko goto e almuɓe min barkinora alquranil karim e yamirore maɗa mo toɗɗiɗa fof min dokka ɗum micro o inchallah mi waɗa ɗon tambihu goto haade men uddude yewtere nde tambihu mo mbaɗanmi koye nder ko kalanmi ko ciftormumi hewɓe ko hadis nela sallah sallam kalanmi ɗo kala mo nandikini e hunde o jeyama e muɗum waman tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum yimɓe ɓe so leeru korko ndu fanime gonga noon tiyataruji ɗi no moƴƴi kono ɓe mbaɗa hen jalnikaji ɓurtuɗi ha eɓe kunca hurum lewru ndu hol gadduɗo e meɗen oɗo bone kono o jii toon oɗo bone minen de ɗin haalaji ɗon wona hunde moƴƴere yimɓe ndenta ɗum no feewi yo mbattu haqqille ko mbaɗata ko yo jomum waɗ jalnika kon taw memani hurum lewru ndu ɗum ko hefere ɓe mbaɗatno ɗum ɓe punti en haaɓe nanni e gandiji meɗen he enen fof en batti wadde ɗin jalnikaji kono ɗum julɗo watta ɗum so julɗo accani wadde ɗum tan o nandi e kefere yo yimɓe mbattu haqqille no feewi alhamdulillahi rabbil alamin man yaqra'u lana shay'an min al ayat al musta'id من بارز أنت بسم الله تفضل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا فاغفر لنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم محمد بابا جارام من بلتي من في القرآن الكريم هي الله نفيرين دم إنن كلا يسوع من يوتي شيرنو سيد تلا holko jidda beydude yewtere he taw wonko ponoda haalde hen min keba namdade ma dum ay ko beydanmi hen ko bayde kam ko ayawo wona por fidde yettinorde odo message wadde kadi tawsiya e hoore mudum e renno go fof
mbeɗe ewno hooram mbeɗe ewno renndo ngo fof e yontaɓe meɗen ɓe e wawɓe meɗen ɓe ɓe mballa kala mo ngannduɗaa ne haandi e walleede gila noon e dow onon masalan aɗa jogii média aɗa jogii anniya moƴƴo aɗa jogii faandaare moƴƴere aɗa yiɗi naftude renndo ngo jogiɗaa haaju walla caɗeele ko e kaza o mi wiraa noon ko ɗum ɗo walla ɗum ɗo ɓe mballuma e ɗum eɗen jogiiɗaa docteur o jogii haaju tan koye fewnaneede suudu makko ndu o daña ɗo waɗi min consultation passi ala oɗo ko jangginoo alquran o jogii haaju ko e moye walla ko nanndi heen wa ala kullin yimɓe meɗen wonɓe e sahaaɓe walla wonɓe e nokkuɓe eɓe katojini e walleede kamɓe ɗe ɓe nafa renndo ngo wawɓe wallude ɓe yo mballuɓe sabu neɗɗo ñaametake yaretake ko nafoore ɓole woni neɗɗo so tawi ala ko wawi nafde renndo ngo hay hunde ala ko waɗete ɗum mbaɗanmi tawsiya e yimɓe ɓe yoɓe mballu yimɓe ɓe goto fof ɗo hetti ɗo beele Allah newnana ɗum kankone o waɗa ɗon développe o nafira ɗon goɗɗo masalan somi rokki yeru duɗe jannginoɓe alquran nanɗo ha kewi kadi wawɓe nanɗo ha kewi kono ko wayno duɗal ceerno Mahmoudou Sall en ceerno Saïdou Ba ɗum misal tan gaddami duɗɗe fof yo mballe kono kadi ɓayde hankarin cohluɗen ko hunde nde wallata hoore muɗum sen gaddi ko nafara jangge nge yeeso ballen ɗeɗo duɗe caggal muɗum dewɗe hen fof ndewa hen ko nafara ko noon to banggue moyen to banggue mahanede rokkede doole susneje waɗe tasjir kono so tawi ɗum ala yo Allah dandu jangge nge koko mayata jangge kala ɗum maayi e rendo haqqillaji ɗi mayede so haqqillaji ɗi maayi rendo ngo gasni mayde ko ɓuri mawnude ko Allah rokki neɗɗo ko haqqille idha tamma aqlul mar'i walla wa afdalu qismillahi lil mar'i aqluhu wa laysa min al ashya'i shay'un yuqaribu ko ɓuri mawnude ko Allah rokki tagaɗo ko haqqille kala nde Allah haɗi neɗɗo haqqille hay hunde ala ko Allah rokkimo hakke ko Allah ɗayimo ɗin haqqillaji noon wawi waddede e rendo he ko rendo ngo ɓe cuusna jangge nge so wuuri tigi rigui haqqillaji ɗi caro ko heddi ko fof heɓo hen wa hatta ko mbatton ɗo ko ɗum ɗo fof nato yade hen cellal ngal heeɓo jangge nge heeɓo ko heddi ko heeɓo so tawi en ɗeɗɗi ɗon ha tiiɗi caɗele mbaɗat te eɗen jogui kadi ɓe ene ɗeɗɗira ɗum alhamdulillah e ɓen ɗo e wuuro he eɓe mbawi e ɓen ɗo e dental he e ɓen ɗo e ɓesgu he mbeɗe eroɓe kamɓe fof wona noon yamirde ko ñagade saabu way kono yamirde ni kono ala ko ñagade yoɓe tinno ɓe mballa renndo ngo beele mbawi dirtude ɗo gonɗen ɗo gollane jiili meɗen garo o so tawi ɓen garoyi taw en kersataɓe ɓennene so gari gollane heddiɓe ɓe ko wona ɗum koko duwanade on e weltanade on e darde moɗon pattam lamire e yidde naftude renndo ngo e naftude leñol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam tawi oɗon golliri hen hadis nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam bi an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min ad-dunya wa ma fiha mbaɗa feere tan ha goɗɗo mo alano hunde o daña ɗum kala kaɗe waɗa e aduna ɗum ɗo ɓuuri himmude sa firti ɗum walla a waɗi ɗum tafsir o wonano julɗo mbaɗa feere haw wona julɗo ko julɗo kono o moƴƴano mbaɗa feere haw moƴƴi o alano jawdi ballama haw daña jawdi o alano cellal ballama haw daña cellal o andano hoore makko ballama o anda hoore makko o andano ko ɗo rewete hen ballama o rewa ɗon wa hakada o nonne koye ngol janngingol gonɗon ɓayde ko noon oɗon golliri on ɗon hadis par ce que oɗon jaaha oɗon jaajna ɗum ɗo goto fof jetta ɗon ɗum kadi mo andano ni ne waɗi e watta wadde ni nafa hoore muɗum nafa goɗɗo ɗum ko janngingol min e ma e goɗɗo fof kala dariɗo nden ɗon darde ɓen ɗon fof ɓe naati e on ɗon hadis e ngol ɗon cemmingol non ngol mbaɗɗon yo Allah rokku on hen sagoji moɗon Allah rokka cellal taw ko duumingal Allah rokka fartaŋe Allah rokka kadi wuni kala ko neɗɗo en waɗa aduna sohli ko wuni oɗon cohli e meccal he wuni yo Allah rokku wuni sabu barke annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam e nder haala ma ka rokki kam namdal gotal kadi fof mi andi ɗiɗo pittali hewɓe hen ko hooroɓe e saaha lewru korka beela ko kamɓe fof ko ɗo ɓe kumtoto walla ko galeji mabɓe kumtoto walla beela wuuro ngo kadi hen sahaji ko erago e ji nokkuji kewɗi so almuɓe gari toon janggude yat galle no wurno ƴetto min mi ƴetti oɗo almudo ko min ñamminta ɗum min yarnata ɗum beela rendo meɗen ngo enenne hono noon ngo sifori walla wonko poɗɗen ñastade hen hirjinde yimɓeɓe on ɗon bayne ɗon eɗen poti ñemtinde ɗon no feewi nokkuji kewɗi e mbayi noon kono e keridi nokkuji baɗi noon ko Fuuta tawi ko Allah haaldere hono Fuuta e on banggue wona weeɓani ala ko ala tan mutlaqan goga noon aduna ne hanni change wa amma ko namdiɗa ko fi'lan ko woni ɗo ko ɓuuri hewde kam ko ɗo e galle he woni ko ceerno meɗen ceerno Mouhamadou Siraji an joguiti maslaha o foof jaranno limtude foof tan no wordini wonnoon ko ganduɗa woni waali wuuro en ɓe kalmiɓe en kam so yeehi ha saaha o heedi ɓe jahat ɓe kumtoyo galleji mabɓe eɓe ganduɗa wona waali wuuro en kono noon ko taniraɓe ceerno han kadi ko galle ceerto ketti kono ko ɓuuri hewde ko kam ko ɗo woni kadi ko ɗo humtoto kadi maslaha muɗum ko ɗo e duɗal he woni wa amma ko namɗa ko noon taw beele ene wayno sifa mo kalɗa o wooda jaltuɗo bara jagal jogoɓeɗo walla mi joguimi kaari walla kaari ɗum ne famɗi ɗo walla
hakke ko famɗi eɗen mbawi wiide alani so Allah. onon bandiraɓe rewidinoɓe sen meɗen Fitirla TV ko ni jokketen so hawre wedede jomiraɗo ha lewru korko ndu timma so eɗen ñaagui Allah rokku en timminde lewru korko ndu en ciftina bandiraɓe kadi ndeɗo yewtere wiyete ko andinore korka nde tawno kala hunde ko andu ɗum ɓuuri majju ɗum sa andi ɗum ma andu no mbaɗirɗa ɗum sa anda ɗum ma wonno mbaɗirɗa ɗum taw gonɗa koye bonnande hoore maɗa ɗum noon on jarama en jetti musidɗo ko Abdoul Aziz kanko heeɗani en oto banggue